caggal nde suudu toppitindu rewindade jawdi laamu ɓayini cimtol kollirgol wonde waɗi ko rewani lawol laamu ngu feliti waylude nokkugol kalis e wiide jagorgal kalfinangal faggudu Cheikh Diba. Le gouvernement ƴetti mbadde kisiri jowitindi e gollirgol boñ leydi ndi kono kadi ko fati e ñamale ngo waylo toɓɓi ko gueɗe tati toɓɓere aranere nde ko wadde yurnito e boñ leydi ndi kono kadi e rewnude nafkugol ngol e karallagal toɓɓere tataɓere nde tawi ko wattorde service aji jiɓodirɗi e kalisi dendaɗo e nder yewtere nde jagorgal kalfinangal sharia Ousmane Diagne andini wonde tefoore udditama hen ngam rewde kala tawaɓe e ngi ngenari. La mise en œuvre diligente ko waɗugol ko pehe ƴettade ko yowiti e sharia on haanude laɓɓinde o alhaali ko wi kon ɗaɓɓita kala tawaɓe bonnugol naɓaɓe yeeso cuuɗi ñawirɗi haanuɗi ñawde wona suudu ñawirdu hottu cour e ngomu kippundu faggudu. le pôle judiciaire financier. Laamu ngu andini wonde jaɓi cimtol ngol holliri ngakkere laawi jokkodiroji kalis e nder ɗum ɓe pelliti addude waylo ngam sukude nden ngakkere. Ibrahima Niang, Dakar, RFI.